Sel Jam TV. L'interview 5 minutes du Sahel. Avec Mohamed Lamine. C'est pas comment le tournage? Le soleil, c'est difficile. C'est là, excepté le soleil, il n'y a pas de problème. Mais on fait avec. Très bien le tournage et puis bon, et le soleil, et on a mangé du beignet. Ça se passe très bien. Très bien. Également? Oui, oui, ça se passe très bien. Je suis avec le régisseur. Ok, ok. Vous voyez, on a le symbole de l'Afrique, hein. C'est Realo. Voilà l'artiste. Monsieur Deko. Kuugal ɗo yaha, ɗo yaha kam, ɗo yaha. Ok, ok. Ala yende andi Douala ɗo kam, anda yende, anda tan yende jippata. Eno hannde Douala noon ɓe naange banni ɗo. Ah, na warti ba Garoua. Warti ba wulli jaw. Ok. Hannde kam min ndaara ɗo be équipe ma, be danseur ma, voilà, régisseur à côté, be réalisateur ma. Mi tammini diga fajira on wurti. Maître Chanson, kanko on valli am Allah. Maître Chanson. Il faut que min ndaara mo boɗɗum. Maître Chanson, min saani ma. Ɗum be Placide, échantillon. Ok, ok. Nda danseur en bo ha gaɗa, nda Deko e Bonge, gimol makko min wari, on ɗo waɗa tournage. Mi yoɓi mo avion, o yotti ha Douala ɗo dey. Il faut tawi mi waɗa kuugal am ko larni hunde ɗo. Artisanat, ko larni culture wuro men. Mi yewnata Grand Lamine. Ah, ok. Mi yetti ma jur. Jotta ka an ɓe a yetti min jur. Ok. Merci, min getti. Alhaji, alhamdulillah. Ça se passe comment? Ça se passe très bien. Ok. Ça, c'est un clip qui va prendre, Inch'Allah. Ah, ok. Confiance. Patron qui est là. Ah bon? Oui, non? Takam o maɓɓiti société maako je waɗugo, o ɗo waɗa clip, o ɗo waɗa film, o ɗo waɗa émission ji, ɓe ɗo wara, ɓe ɗo enregistre ha maako, ɓe ɗo hosa haya plateau public. Même si vous voulez un plateau de peut-être même 20 mètres sur 8. C'est disponible. C'est disponible. E no innde babal maako man? Feeling. Feeling. Feelings. Jotta kam goɗɗo ɗon ha Marwa walla Garoua walla Ngaoundéré, o yiɗi heɓa plateau ji ma ha Feeling kam, no tokkirta? Ah, o ɗo mari adresse maako. O ɗo mari kujeji mai. Da an kam ɓe hokkete adresse mai. Ok. Patron, min getti, min saani, min yetti. Usoko. Usoko, Usoko, ouais. A woodi wolde na? Vive le Cameroun. C'est tout. Merci beaucoup. C'est le Cameroun qui gagne. Ok, merci. Applaudis alors pour toi. Siriya weerde yimooɓe fulfulde. Be Mohamed Lamine.